ko ɓuri yimɓe ujune temedere ndewinto golle makko e dow meja renndo tiktok o suka debbo biyeteɗo Mariama Cisse yaratene ko duuɓi nogas o wara ko e nder wuuro makko tonka wongo nder diwal Tombouctou ɗo anda no feewi saabu widewooji ɗi o waɗata ɗi andinama wonde e ɗin widewooji gaga ko holitat ko wuuro makko e jalnika makko omo holla kadi wondugol makko e kono Mali no woodi widewo goto ɗo ɓorni ni cumci kono leydi ndi ko ñande alkamisa ñalawma luumo e nder wuuro wongo sara tonka o yeltini e guurol nder hello makko tiktok luumo wurgo maayo mum e hoɗɓe e nokku he ko e nder ɗum e wiide seedeɓe yimɓe jogiiɓe kaɓorɗe tuumaaɓe wonde kuliyankooɓe caggal nde ɓe keptinimbo ɓe nangimbo saabu ɓe jeggirimbo ko o gaño maɓɓe ko e dow motoji maɓɓe ɓe jeltinirimbo wuuro ngo ñande wiiti mum woni ñalawma aljuma ɓe yimɓe sikkaɓe wonde kuliyankooɓe gartirimbo to tonka e nder nokku biyeteɗo place de l'indépendance e yeeso jama o ɓe mbarimbo mayde Mariama Cisse waɗi sonare mawdi to rew Mali kono gadi to worgo leydi ndi.